assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe diine gande kese, on calminama e kuuɓal yo jaam Allah kisalon men dendagal wondi mo non wonirɗon foof. En calmini kala dendagal gonɗo e ngal ɗo dental baɗangal barke. En calmini dendagal dente men dente WhatsApp e to wawa en heɗiyede foof. Yo e tigui rigui hande yewtere meɗen yahata ke titre foncier woni jogade leydi ndi jeeyi e tawa ina labti wonde ko waɗa reconnaître dendagal to laamu ko an jeeyi ndiɗo leydi tawa hay taniraɓe ma so ngari ndin leydi tawa goto waɗa ɗum yeeyde ko titre foncier. Titre foncier sono yeeye ko ma coppule kew ma bandiraɓe fof jooɗo tawa neɗɗo goto waɗa ɗum yeeyde tawa kadi sa yeehi a woppi ɗum ɗon hay sinno duuɓi ujunere arti tawa on tan tawta ɗum bawɗo hodde hen fof ne sa ari tan a guinat ɗum on métreji muɗum ko waɗa borné no fewa nana anda no foti nana woni cadastre nana woni gandanɗa hoorema dendagal ministre de toppitiɗo ko fate ɗum ɗon foof. Yo donc firti ko ɗum ɗon woni ko manque enen fulɓe. Yo tigui rigui leyɗele kewɗe enen dokki ɗumen ko jeeyi ko walla nokkuji kewiɗen dokkuno ɗumen kono noon ko luɓal wonno won tiji ala ko mbawɗen hen wanno en ngala titre foncier. Yo bandiraɓe en calmini dente men dente WhatsApp fo hay goten goppani. En calmini aynaɓe leñol e gardugol ba Adama Dorel gandanɗa hoorema e wallidiɓe muɗum. Yo Dia Moussa Yero Moussa wallidiɓe muɗum kadi hono ceerno Abdoul Aziz Jim. En calmini kadi ceerno Abou Sambo Diel mawɗo wuuro. En calmini kadi ceerno Djibi Diallo. En calmini Diallo leñol ba e dendagal wonɓe aynaɓe leñol foof. En calmini dendagal dente men dente WhatsApp fedde pellital e gardugol Amadou Bara Ba. En calmini fedde meɗen e wittu diine maɗa tati e wittu diine maɗa ɗiɗi wittu gandal goho. En calmini dendagal e dente meɗen foof hay gotal en goppani. En calmini kadi jogirde kabaruji e gardugol hoodere Pinal Ba. En calmini kadi Pindi Diam e gardugol So Oumar Diarel e secrétaire général muɗum Maymouna e madame Maymouna Ka. Yo en calmini fedde ɓamtare seyi en seyi Rumolo seyi Gaba Gourdiuma e Dara Salam wajju Bokke wajju Boso e dendagal jeeri mawdi e jeeri lombiru fo hay goten en goppani. En calmini dente meɗen foof noon bandiraɓe bisimilla moɗon e yewtere meɗen e ƴeewen titre foncier woni titre foncier ko adi ko foof bandiraɓe pular wi gadiɗoma e suudu rentuntuma jaalal sa renaki mbuɓɓoɗa gañoɗa kalkoɗa kono en tawi enen fulɓe wona noon enen ko enen gadi e suudu ko heewi kono noon en dentinani hay goto jaalal ɓe dentinani ɓe ni woni ɓen ɗon ne gari nde ni woni tawi ko ina yayni ƴetti naati nder en ñifani lampe sa woni nder suudu a ñifat lampe maɗa so neɗɗo ari dentina ɗum kolla ɗum to joɗorto so wona ɗum tan sa huɓɓi lampe maɗa so ari tan to jola fof ɗon joɗorto. Yo ɗum ko métaphore tan. Bandiraɓe eɗen gandi holko woni titre foncier. Titre foncier neɗɗo fof jeeyaɗo e leydi joom kayitaji nationalité ndiɗo leydi ina wawi hebde titre foncier. Titre foncier sa waɗi ɗum ko a yahat gandanɗa hoorema jiiya ministére public toppitiɗo ko fate ɗum ɗon e commission no woodi gandanɗa hoorema toppitiɓe ɗum ɗon spécial ɓen ɗon sa yiyodiri e muɗumen gara kolla ɗumen nokkuma to jeyɗa mbaɗanma ɗum borné kolla ɗum pewnanma ha feewa joɓa ko poɗɗa yobde ko wona ko yoɓe ko si heewi an jeeyi leydi ma ko ha jeeyi déjà donc firti joɓata tan ko droit timbre o gandanɗa hoorema signature o ɓe mbaɗa ɗum borné ɓe pewna ha feewa woni borné o noon ko hay sinno ɓe mbaɗani hen hay tufere wotere ne jogui no métorte holle wonde ande combien de métre carré combien gandanɗa hoorema foti fof winde joƴƴine waɗe kayitaji ɗum ɗon tappe fewne mofte itteɗa dokkeɗa photocopie o original o heddo toon to mabɓe to kamɓe toon to foti heddade to ministre o toppiti ɗum ɗon o. Yo donc ni woni ndin ɗon leydi kala to mbawɗa yaade aduna he hay sinno ko duuɓi temedere duuɓi temedde arte mayri ha tawi yimɓe fof no koɗe mayri walla hay sinno ko laamu tawɗa no waɗi hen commissariat walla no mahi hen ganduɗa ko palais présidentiel ɗo ko titre foncier ma an jeeyi gueɗɗiɗen woodi jaɓa tan jeeyaɓe walla so ɗon ɓe jalta ɓe dokkitma leydi ma ko an jeeyi. Kono en yii bandiraɓe fulɓe enen fof aynaɓe gonɗen kala biyowo mbimi ko pullo gaynako wonno ko pullo demowo ko pullo tafowo ko pullo ɗatowo ko pullo cehowo ko pullo gawowo ko pullo gandanɗa hoorema ɗatowo cañowo. Yo donc firti ko ɗeɗo nokkuji foof ko leyɗele meɗen enen gone majje en ɓooye majje hay to ɓuuri hoɗede hande ɗo to ɓuuri andede hande ne hoɗa ɗo mbiya ɗo woni Bamako mbiya Dakar walla mbiya Banjul sa wi gandanɗa hoorema ɗo Conakry sa ƴeewi ko fulɓe gadi ɗon kamɓe gadi ɗon hodde kono kamɓe kala garɗo riwarɓe ɓe gabbo caggal wan noon kamɓe gabbinta koɓe wona neɗɗo o riwiɓe eyyi en teski e Dakar galleji fof no gonirni hande to galle jarata milliard ɗo ko fulɓe gonno ɗo kono noon ko fulɓe aynaɓe nayi men ora ɗi noon laddeji ina joofa yimɓe kewani Bamako ko noon nokkuji goɗɗi ɗi ko noon gure mawɗe goɗɗe ɗe fof ko noon sa yi Kayen sa yi gandanɗa hoorema ka hayɗi en sa yi gandanɗa hoorema mbiyen basse en nder leydi Gambie Serekunda en sa yi gandanɗa Sénégal to wiyete Kaolack en nokkuji goɗɗi ɗi fof Daara Jolof en
fof kamɓe gonno ko jofle maɓɓe nayi gonno kono holko waɗi hannde ɓe jaltii ɗiɗo nokkuuji haa laaɓi heddi ko garɗo fof sooda galle kono hay gooto jeeya hay gooto maɓɓe jeeya ɗon galle so wonaa coɗɗo tan yimɓe fof coodirta ni e ko waɗi noon ko en ƴeewata titre foncier kadi jawdi ndi ɓuran en hunde fof jawdi ndi gollinta en wonani en gollinta jawdi ndi yo jawdi ndariidi no moƴƴi jogaade haa maayi ɗum ko aada meeɗen e pinal meeɗen ko ɗum tawɗen eɗen yiɗi ɗum no feewi ina yaade e nganndanɗaa hoorema organisation meeɗen e wadde noon so a jogiima ɗum a woni e ladde a fawaaki hay gooto han nganndi wonaa pawiɗo e maaɗa ke ladde he ornata jawdi ndi ñammintaa ko huɗo ladde ko ndemataa ko toɓo ko Allah tobni e ɗum ɗon ni woni mbawa wurde en gurdam ma tawa e goto fawa ko neɗɗo arata heewi fawade ma hono ana fawata ko e goto woni gurɗo e ndema e awa e gaynako e tafo e ɗato yo donc aduna ngo noon waɗi ko daawe waɗi ko waylo so waylima tan a waylo to jaada hen so wona ɗum tan sa daɗama ma yiɗi abbade tawa a wawa nden so yi a abboytoɓe ɓe ko sukaɓe ma gonata ɓenne to jeehi ganda to payto no wawi jalta leñol ngol jaaha gabbo e pine goɗɗe woni mbiɗen e pinal meɗen ko eggude e kono noon eggirloji ɗi ko pulaar wiyata ko waɗi laafa e hoore ko alsimagal walla ittanma nangue kono so watti ɓuucade ngandi woni ko ittude aɗa wawi wonde eggowo kono noon leydi ma ndi jeyɗa ndi sa honni hen neɗɗo yotata jogani ɗum kayit ko ɗum jiɗɗen haalde e mawɗo meɗen mawɗo Samba Guddirisal e mbo tulel keeɗel Daara Halayɓe ene heewi men wiide en yewtu nde ɗo yewtere e ko fate titre foncier yimɓe yo jogo titre foncier caggal nde neɗɗo heeɗi oɗo audio fof so fini yo daw wuuro muɗum manggo to ngana poste muɗumen walla tawi ke nde wuuro he kadi hoɗi yo yaha o namdo yo holno heɓirta titre foncier o yaha o ƴeewoya leydi makko o waɗa ɗum titre foncier o adda fotɓe rewɓe ɗon ɓe o yoɓa ko foti yobde ko hay sino yeyata mbaalu makko walla nagge makko walla mbeewa makko o ƴetta oɗo kayit o jogo ɗum kayit o kala to wawi yaade aduna kala so yiɗi o eggoya ha laaɓa oppa ɗon kono ñande arti fof kanko jeeyi yo kadi so luuɓi neɗɗo kadi ko luɓal tan woni ɗon ñande o yaltin titre foncier o foof jomum wawa wiide ne hepta walla ko nandi hen eyyi wona leyɗele men ngala luwaji ko enen goni ɓe gonda ko luwa kala ko waɗa mbiya ko gañgu walla ko yaware kono noon tawa ko an woni mo rewnani ɗum lawol e leyɗele meɗen ɗe guure dowruɗe aɗa yiiya gadduɗo papier muɗum tawa haydara windani hen rokka préfet walla maire yo signinan ɗum signinan ma sa yi mbindoya hen ko beeleɗa ko ne wawi arde hay hefte leydi maɗa yo ɗum ɗon fof no waɗete leyɗele meɗen to donc firtude sa joguima titre foncier ma noon on photocopie mo jogorɗa omi neldi ɗon photocopie ji ɗi nan ɗon won titre foncier so tawi neɗɗo joguima ɗum ɗo photocopie o an aɗa jogui original o nana jooɗi ministre ko toon woni e bureau foof ganduɗa provincial kala to province woni bureau muɗum e ganduɗa hoorema oɗo titre foncier nan toon yo donc firti ko mbiɗen eɗen egga garen e nokku gonen ɗon mbaɗen ɗo wuuro Mango ha ɓooya yimɓe woɓɓe gara tawa en ɗon kadi gabboɗen caggal e Dakar noon wano ene puusa meɗen eɗen gabbo caggal ha jaltuɗen guure ha laaɓi wonto galleji gandanɗa hoorema tawa guese men gonno walla tawa ko jofle men gonno neɗɗo aɗa rokkuma ujunere jeeya ɗum walla temedere jeeya ɗum e bokkita kadi ɓenna mbaɗoya jofne wonde tawa ɗum ɗon kañum hande ko milliard uji jarata yo hande eɗen continue wade noon kala nde neɗɗo are meɗen kala nde koɗɗen eɗen puusi eɗen gabbo caggal wono gabboɗen kay jawdi to moƴƴata fof ɗon jiɗɗen eɗen egga ha mbatten yaltude leyɗele neɗɗo egga ɗo hande faya Gambie walla faya Guinée faya Mali ummo Mali faya Sénégal faya Mauritanie faya partout ha arta e wuuro muɗum ngo wonno ma duuɓi temedere ɗon taniraɓe makko konno so yettima o tawa ɗon yimɓe no koɗini mbaɗe wuuro men mango ne jogui préfecture ne jogui gendarmerie ne jogui police ne jogui laabi ne jogui foof courant e ndiyam o ara o hoɗa caggal wuuro tawa sa ƴi hakkude wuuro ɗo ko ɗon jofne makko wonno kanko jeeyno nden ɗon jofne tawa hangatin ala fof ko heɓata ɗon o ara o wiye ko koɗo o teddintake o yurmetake gandanɗa hoore ma ko koɗɗo tan o wiyete ko diwan are omo hoɗi ɗon ɓeeɗo hoɗɓe ladde ɓeeɗo waaɓe ni tawa kanko jeeyno oɗo nokkol ko waɗi noon ko ƴeewani titre foncier makko sinno mo joguino titre foncier so arti tan nokku o kala bawɗo hebdemo so loi ari fawato e dow muɗum ala fof bawɗo ɗum titre foncier ko hunde ɓurde wonde sacré e nder aduna so neɗɗo joguima ɗum ɗon hangatin ala fof neɗɗo wawani ɗum yo donc firti ko leyɗele men ko hen jeeyɗen ko hen koɗɗen kala goto foto hoɗe e leydi mum kala goto foto jeeya e leydi muɗum yo tinne goppen eggirle ɗe eɗen mbawi eggude gabboɗen e jawdi he kono noon goppe yimɓe keddo e nokkuji he mbasa fof yaade kadi ƴeewanen galleji ɗi kayitaji ƴeewe ɗiɗo cuuɗi huuɗoɗi koɗɗen ɗo ko cuuɗi meɗen ko aada meɗen ko ni yoɗiri ko ni jiɗirɗen kono gontuɗen ko jeeɓirguel aduna nguel ɗum ɗo joni sa yeehi ɗo joni woɓɓe garata koɗɗo ɗo joni e mbaɗa ɗo guese muɗumen mbiya kañumen jeeyi sa arti awa heptude kono saɗa joguino titre foncier o holi bawɗo arde hoɗo ɗon walla hepta hayso holi ɗon sa arti tan a heptat yo donc titre foncier ko hunde mawde sanne no fewi donc ñagoɗen yimɓe tan yoɓe gandu gandanɗa hoorema titre foncier e a perdata hen aduna ngo ɓeeto ko mawnude aduna ngo ɓeeto ko yaaji usine aji e entreprise aji e laamuji ne ƴeewa leyɗele ne ƴeewa nokkuji e demirɗe e fof sa jogui titre foncier ma hayso ko ladde no wurno mbaɗanɗa ɗum titre foncier ko an jeeyi on titre foncier donc firtude neɗɗo so ari ne waɗa hen hunde wawa wadde taw waynakima te kadi waynugol ngol woodi ko gueɗe ɗiɗi dokkamo jaɓanamo luɓamo ɗum walla so ronki ɗum saɗa yeeya titre foncier o saɗa yeeyamo ɗum tawa ko coppule ɗe gandanɗa ko jawdi ha heewa wonata aɗa wawi waɗir ɗum kala ko welma
yo kono wana eden ngara nokku ko den hen gonen ha boye pokkiten ji hen ngabboden caggal sen gartu mbiyen jeya ko do dum do wana hunde mojjere odo saambo kono yewtere jewten do nde won wadbe hobbe hande laddiji walla galliji won nokkuji ngari kodi tawa gandata be kodi do neddo no wawi arde jango arde e laamu egginabe don so tawi o egginibe don wi'e wonde o ari o tawi be do o egginibe be o jiya leydi ni laamu ko raciste walla be do ko nimbay taw non wonko anda ko wonko woni don won arbe pewni don titre foncier won jeybe don won wadbe nokku o dum titre foncier ko dum don foti yehede nawe yewe gandanda hoore ma rewne lawol ande holno be kebir on titre foncier kala na jiida neddo are nokku hodi hen neddo ari eggindum e taw neddo hoda en non kaydi wona seraji makko andu wonde wonko pewno dum kay titre foncier kon neddo wa arde egginde neddo e ladde taw gandanda hoore ma ala titre foncier mudum yo donc firti ko bandirabe jidden wiidi yimbe tan ko jeewen titre foncier ji jeewen gandanda hoore ma nokkuji di kodden di mbaden dum en kayitaji ngoppen eggude nokkuji meden eden goppa dum ha laaben mbada dum borne en mbadani dum gandanda hoore ma e ko hollirta sedantagal do ko enen jiido kala ko jaaden gartude enen jii taw gardo ko wado wadde ngesa mudum wawa wadde don galle mudum wawa wadon jofne mudum taw so wadi do ne saari ada wawi hebde so tawi hokkima do teddungal moji so hokkitanima jaha gaddu ya kayit ma laamu rewna lawol e ganden wonde addande neddo laamu firtani wonde dañin wala yeyi dum kono dum don ko ha beedo tidde ha beedo tengtinde ko jeyda ko an jeyi dum don ta watta fitina watta hare watta haydara yo bandirabe dum non e yewen e ko wite titre foncier ko kala neddo hodi hayso ko suudu maada hudu wal tilis maada badda walla ko lekkitan garda kurda hen e tekkere maada da wala hen ko suudu maada ko galle ma ko an jeyi ko teddungal maada leydi webani e leydi ni aduna go fo ma hode ha yimbe natta danje to ndemi natta danje to ngayni natta danje to ngawi wonta ma yimbe ko do e der ndiyameje ma yimbe be mbattu mahde galleji toodi ma ina ndema do ton ngam bawa nyamde sabu tawata ko leydi fo hoda dum non leydi ndi ko valeur bolo woni en womre leydi tan to nokkudan teppere tan koyngal mata fawido valeur mudum ma wattu yeyede ngannanda hoore ma ko kalisaji kewdi e gurna mejen ciattuyata aduna he dum non leydi kanyum woni gonga so tawi ala leydi a hollirta de jeeya leydi kala mo ala leydi e to jeeda ala don leydi andu wonde way kono jeeya kay din non leydi ni ko dum woni jeede leydi ko jogade leydi e hoto yawno leydi ma ndi ko e der désert ni woni ko e der ladde bonde ni woni fof leydi maada ngeso maada to jofnde maada galle maada kodda do wad feere jeewana dum kayito to famdin dum don yo so wi'ama hande dido galleji kodden der gure meden fo hande en gaddu kayitaji mun hoto kayitaji ngoni en ngala kayitaji di feccere hen ngala gandana dum don gonta ko dum don kono hoto famdinen dum don yo ko jawaten ko hande jofne ma woni do to galle ma woni do ada ladde tan oriyana yaaji ada ko bolle puyda an tan je yimbe garata ma yimbe gar ma yimbe cood ma yimbe pewnu kayitaji ngara koddo don anden fewnu kayit maada e ngannanda ma ndena leydi maada ndena jeyi maada woni jeede leydi ko jogade hen leydi yo koddo so are nokku soodi galle wonata définitif wonta ko contrat wono yaha he wonde leydel meden e mambe titre propriété intellectuelle mudum watta ko 99 ba dubi tan jeenay tan jeyda galle tay ka kodo yo tay non ala jaay leydi her nationalité ndi non leydi sa jogim hen galle da dañjen titre foncier pour toujours yo dum non jeewen titre foncier ji mbaawen hodde nokkuji meden eden jogi nokkuji laddeji jaaji badaadi barke laddeji fo woni hen ko kange woni hen ko pétrole woni hen ko gaz woni hen ko galuji ha heewi jangado waydo jogade jofnde ma walla ladde maada tawa kange feeño don walla gaz feeño don walla pétrole feeño don walla jama feeño don wonta ko anji hay goto nemata so wona waynima e hay so laamu ari heptude dum ko ma yomma kalis ma ha timma milliards ta jaranno ko million ngaji sappo yobarma ko temedere million tak temedere million ko milliard rokatma yo dum non jeewen titre foncier ji laddeji men di fo badaadi barke e kala mo ala leydi way kono jeeya kay leydi ni hor pamdinen leydi yo bandira on calminama on jarama on beltanama dum do wonno yewtere meden e dine gande kesse e dum no chronique du jour meden e jeewen titre foncier koden yo on calminama fo beltanama on jarama